oga bange minene samba gaddo toon gore belɗo galle ɓorno toon gamnaɗi gaddo mali Abou Saïd mayrama kolur kange fawi joyi oɗon neɗɗo ɗendi min layliti oga bange ɗum miɗen Sar Mouhammad Nabi saabe fa min mbiya miɗen jowta jando mo mbiyam mi jogiiɗo ɓujji deltoji jogiiɗo debbi kewɗo million ji detiɗi mbaɗi deɗɗiniɗo o wona pamaro hakkille to yimi denɗiragal kange buure kumru buuro boori gurɗo kañe gaddata fooɗami foode noon neɗɗo den ɗum gaddata jando Barayma Ali Allah jando Mali Ali Allah jando gurɗo Ali Allah jando Barayma Ali Allah jando Amadou Ali Allah jando Allah Ali Allah am ñaw fami jowten Allah jimanga o jando mbiyami a wowi ɗum a tawan wona kalniɗo nde a ñaago yiki ɗum a tawan wona kaɗo fay so jiiɗano ƴaɓɓo a tawan yo jando kar so mbaldi tawa yo jando kantiɗo ko gollitirɗo ɗum ko a tawan jando kawniɗo ngari golleji te ko wona ko ñama kala en kalata aɗa andi hoore nayi gallo ɓoydi ɗi koɗɗi fuu sukaɓe kaɓɓam ɓiya nayi fa mbiya fa kala ko bañaji ɓiram fa kaɓa ɓamaɓe kosam gaɗan e boleji fa kanni to kan yanda nawani kumru guro boori gurɗo hey galle jamɓe kala haalo ana tenen fami miccintina jamɓe miɗen kalda e alhaji manga ceeku Ali Allah am ñafu et hoga bange aman nabi min ɓamatat min andinaɓe nde min geltali machine fof ba Aïcha Modiru Kola en ana jogui min nanen bange bandu amin tariki wakkati mo Abdoullahi ibn Abdou Salam nelana fa hewti e dow leeso kanƴe feganamo guereji ñiibingoma hayna tedde ganda inni hakkille makko ana awa kanko e kananki o eɓe mbowi haldude mbowi gollitinde de golle o wowa yottade ɗon e teddenga o taƴiri fi wayi litti hinni omo miila noon miilo orngal mawgal ngal o wedete mum o halfine ɗum ma miilo sariya mawka kuleteka fati ɓi adama oñono kulle tati ɗe ɓiɗɗo gorko oñonoto so bonna sariya ɗe so omo teɓe fo o yaadira hinni omo jillita ande makko omo miccito sariyaji tiɗɗi janɗi e addiña o so caɗorano ñeeñi omo ñaago lamɗo ñeeñi yuuti ceeɗa kala ɓiɗɗo debbo o fawnimo to dow soroto ɗo banduji emin ɗi jeddodiri o wari hoɓɓe rewɓe ana jokkimo ana kuñca disaji makko mo waɗi kadduɗe ɗe katta terɗe makko yiyede o naati o ɓoccode mbeeluji noon ɗum woni debbo mo wownaka golle o ɓi duuɓi seeɗa noon o ƴamtali dewgal hayla tan o rimi muñinde ɓiɗɗo tampinalimo abada e haɗaɓe tareri noon mo wowa haro dewgal sakko bonna ɗaɗi ngari bonnoji e ngari e ɓiɗɗo debbo ɗi ɓiɗɗo debbo mo yiiday e dewgal ɓuuri ngari dow so ɓamama dewgal ɗaɗi muɗɗo dewgal tampi o wari mo ƴefti ngari mi tewteten jooɗi tinde Abdoulahi ibn Abdou Salam guite maɓɓe tippodiri hakkille alimi o wayliti o metta sanne sanne andi nde hunde ka jeeyaka eno ɓooyi waɗanede mo yimmi omo meccito annabijo ƴaɓɓiki sariyaji ɗi ɓuɗɗi oñade o anda ko neldira o suk nde immi koɗɗo debbo ɓurɗo ɓata debbo o weɗɗi mo ɓataki mo jimmi o ɓataki o mo tawi abbiraɗo o windi oɗo ɓiyam debbo biyeteɗo mani tefaɗo dewle yimɓe maani o haali hen maqamaji yimɓe tewtuɓe onɓe no foti mani tewtimo mani tewtimo mani tewtimo biyeteɗo mani o nokku mani jeeya maqama muɗɗum yo hunde mani ono ko hande ete titiri biyeteɗo mani o nokku mani jeeya maqama muɗɗum yo hunde mani o yiɗa ɗen dewle mi haynama nana bandiraɗo o windi ka wallahi kanko waddi am haalama so o nani sibaji ma omo yiɗɗima fa sanne sanne mi nelan ƴeewamo ƴewde taguiɗe ganda ƴeewata wona debbo tan neldoɗa so tawama yiɗa iwrani to maɗa ɗo neldumamo miɗo o genda sabi so omo yiɗima o ana heddiɗo makko fo ɗum yiɗi mi hokketemo ƴewde neɗɗo fa ɓama ɗum dina haɗa yonki alimi o suusi hoɗo rewɓe cakal kokimo o ɓataki jibbi debbo o uddi dambuɗe ɗe tembili e makko tawi mo wona jaɓowo ɓadodirde e terɗe ɗe o haɓɓanali mo haɗi ɗum ko sariya jaɓali hakkude maɓɓe debbo o yimmi ana diwtoro hakkille makko haalaji belɗi rewɓe jogui ɗin saabi so Seydina Ali janggani rewɓe baytigol ana wiye hunnal kawajibu wala qawlulla hunna
wala yafasna adan wala yufina bi dimami ley dewtere wi'eten leysal makam en naati mana joni en kandam banduji ɗi e garam maɗirɗe ɗi baytuji caggal joni debbo naarimo haalaji luggi ɗiɗɗi ɗomoji hakkille gorko so jambo ɓi andal hattaɓe ɓe gande koɓe anni debbo mo yalla Abdoullahi ibnu Abdou Salam aɗa andi ko waddima ɗona mo wi ɗum mi anda abma nelli am mi wari mi jippinama ɗo e ɗe teddele mo neldi kamma ka hokki kam ɓataki o wi ko ɗum jiiɗa e ɓataki o wi bama wi on kaddi haalama wi a nani sifa am tefama dewle hinne maani worɓe jogiɓe makamaji mawɗi a wi a yiɗa ɗum en a wi aɗa yiɗi anda ko nanɗa so mbiɗa aɗa yiɗi kam ariya waɗi kam zamane wayliti zamane lokkiɗi yimɓe wonɓe e zamane lokki ɗan sabi zamane ka wona hunde wuurde zamane jaw arno hunde nde yiyata ko nangatako neno yimɓe mi lokkiɗata yonnoɓe ɓe ɓuytoto so yimɓe ɓe ngala joneram jona so wiye zamane boni nenno minen gonno yimɓe yonnoɓe e zamane nula sallllahu alayhi wa sallam laamu o fuɗɗi wande guereje ɓe annabijo hiisi yimɓe hinnemani laamu o caggal mum so laamu ɗaɓɓiki ɗon laatoto ɓurkan adudon laamu ŋato laamu o fuɗɗi ŋatude yimɓe minne hoɗum jinɗa am hande winni omo loona hoore makko aalime wona yo mantoto bekkitan hoore muɗum ni yalla Allah no towno ɗum batte en jiiɗi e kaaji dina sa leydi ni hoore ma ni Allah towno sa sini ama kimto Allah leydi kamɓene ɓe joppata hadisa wona ɓe nanan ɗum tan nanan ɓe nani debbo wimo ko jimmi e maɗa komi haalantama joni fa tilo kawal laayi miɗo yiɗɗima waati kadi miɗo yiɗɗima waati kadi miɗo yiɗɗima guite debbo o juɗɗi golɗi debbo ne san fena kana woya o sifi ɓiɓɓe araɓe o sifi leyɗe o sifi golleji mawɗi kanko debbo o mo yi ɗum fof mi nanani ko jirrumi hono no maɗa ni nanno nde nanamami so jimmami nde joni ko jimami ko jaati ɓeydumi yindema mo fekkiti bojji mo samoyi bange on Abdoullahi jikkitimo dewgal haɓa kakude makko mo wañi terdijimo debbo ɗe memamo o wi on ne lamɗo no wawi hokkude neɗɗo ko yiɗɗi tawi aybay hinni o nanana on wajoji yalla a yiya e sariya hakkude ummel muminina yaayi godɗiɓe lamɗo Khadijata bintu Khuwaylid ɓamgal muɗum e sahibullah wari alul miqdari mo sawriki faamu yimɓe omo sawrina kakotoɗo mo biyeteɗo Maysaratu mo wiya ɗum fala Allah yajuma uka bihi yama lamɗo rentine Mouhammadou sawrani andu sawra pati jaago ɗen se gorti golleji ƴaɓɓiɗe sahabaɓe ɓeeɗi en jaago omo waajo debbo wiya ɗum ƴewati en kersan Allah debbo andi hono jambure jamba nannore gorko e tundi ceeno nde ka naggay ke tengini jambure dewgal ɗum saabi so dande e maɓɓe an tiiɗo rewɓe tubanima fuu nagge sabi jambure nde nanggata mumiri fuu an nangga mo wona mumiri kalisiji toɓi ɗo kadi funere balombo bokar yamadi ɓuuɓi so yirɗo lawaji woni koye ma Amadou Sala Amadou biyeteɗo sori waɗi amiri taykiri tomni kaliji ene foti waɗi ɗum ko tiiɗo ɗumen kokkat debbo wimo nanno joni dewgal meɗen sa nemni a waɗan ñaaɗ a waɗan yonki a waɗan jean sabi fay so a memay terɗam ɗe mi meman terɗe ma ɗe miɗo yiɗima sanne min wi babbam wadde miɗo yiɗi ɗum mbinda a jaɓi dewgal hakkude meɗen yola hakkillam no walto sabi sa yaltiɗo yimɓe ne keewi bonande haalaji yimɓe bonnoɓe ana naara haqqille ɓi adama so heeɗiki haala ka hono no garaji narata e ley bagi mo ñoora so ndeɗɗi o toni nano min mi yaadiranima mi waɗi ko wona gueɗɗu rewɓe kotu mi hoƴƴi gueɗɗu rewɓe o mi hoƴƴi gueɗɗu worɓe o yaadirde so wi ana yiɗi tefo yo gueɗɗu gorko worɓe Allah hokki yaadiral debbo wimo mi serni Allah mi adi kima e kan sariya min jamiɓe yiɗima ɓamira kam sabi Allah o hinni omo ƴewto gojji gonɗi bene ɗi kam fay jaɓe maɓɓe jeeya worɓe ɓamɓe ɓoodoje so gaɗa e ɗiɗije jamale mawɓe daɗɗa condi limri jottina tawaɗi gaɗa morso pemba jaɓe woni kaɓorɗe worɓe heddimaɗo kure jarnaɗe tookaɗe gaɗaɗe e dow laaƴ gaɗanaɗe nayi ɗiso paɗɗi fuu so yuri siita ɗe goni kure kaɓorɗe worɓe kañƴi e laɓɓe dine jarnaɗe ɗe so joppi jaltan ɗi mewa e ɗum wona rewɓe ka haalaji ɗemɗe ɗe goni kasaji muɗum en joppirde kande joppi ena mbarmina gonɗi goni jaɓe muɗum en gulliɗe so piɗɗi siita nde landili so kaali mboɗi fuu so ardilay fene muɗumen ɓe mbarmina woni omo haalon koye hakkille gorko o jiiɗi e makko gorko o wimo saw miɗo ɓame so dewgal saɗi Allah poccigal tewtata hakkude meɗen o wi ɗum windi ɓe kokkodiri ɗereji gorko o windi
ana ɓamamo mo windi gorko o wi ana ɓamamo nanno rewɓe poti yajirde hakkille heddi jamɗo windayi ana ɓamamo sago tawi o feni so ala ka jawdi ko windi gorko o wina ɓamamo o jaridi on ko fu kam ka hakkille makko o sottaji jam gorko yo alimu haqqilanayi o windiri ana ɓamamo ɓe ɗiɗo fu ɓe gaɗi hen kalamu maɓɓe ono ko wiyete signature ko so ara ɓe gaɗi noon jaltittata hen gorko o nangi wotonde makko o nangi wotonde muɗum ɗum woni ɓe ɓamodiri e jowi tan kiɗi o noddi korɗo debbo o ɓami laaɓi o fii e dow leggal nde ɓe nani sawto makko fu ɓe garan ɗum hayiri ɓe kamɓe waɗ rewɓe ha wotode on ɓe ñaari warde e kali kali o indi goto ɓe udditi ɓe naati woɓɓe ɗum tan kurnuɓe tigui tan kurnuɓe fu ɓe jangguinaɓe e dewgal noon ɓe fof koye babbi babbo o waɗi dewgal waɗi hakkude maɓɓe wondude toon aɗa ñeñanaɓe ɓe kekki ɓe nelde e ñaama alsilamu o waɗay sahade jaɓay memde terɗe makko ɗum woni joɗɗina yimɓe fa ceenne timmini dewgal hakkude maɓɓe hokkay jawdide en yimi fayillaji joyne dewgal joddu nano o yaari nayi ɗi koyɗe omo renti e terɗe dimo debbo o wona dewgal maɓɓe woni haaju mum fewi haaju mum riwata e maɓɓe ɓe fu ɓe kolɗona yaltude eɓe toon e neyam ɓe nelde ndiyam ɓuuɗɗam e ndiyam ɓuumɗam e ñamduji belɗi gortodirɗi noone eɓe ñamda ana hiisa on gendi ko debbo o ana asa jam famoyi debbo o joni mi ñalli ɗo mi waali ɗo mi ñalli ɗo kadi miɗo yiɗi wittude moƴƴinoyde haajuji am suudu am ɗo debbo o yimo fatikaji ɗaɗi dande am dobiɗi ɗi joni dande am nde tampirino mi yiɗima mi heɓayma sanne sa yiwi tinɗam joni mi hanɗan jaaji miɗo yiɗima sanne yimmi ana wayana mema kaddude makko belde tan o wayri omo jooɗi fawoyi e debbo o تقدر اسمه وأصفر لونه وتصوبت أبراته وكان تدل راسها على الحجر debbo o none mun orɗiti nguuri mum wuddi mana taƴi ɗumni ana siñinkino debbo ini an fiya hoore muɗum e kaaji mo nangi debbo o mo haɗi ɗum e gacce makko o joɗɗini ɗum bange makko kana alayha ka ɗum latani debbo o no kanɗini a ha debbo o hewti hakkille riwayno e mum haji mum riwat ko yalla hoɗum heɓi ma fi kananke debbo mo wi mi mijji tigi jaka min ɓi adama fuma Allah tagi dañan ko waaji ma e ɗum goddi e mum jaka goddi maɗo Allah wardan kamɓe ɓami waɗi en bindi e mbi dewgal waɗi hakkude men ɗen dunki en abbam jiɗi dunki en amuɗi joni mijji tigi dewgal hakkude men Allah muuya e doy min mi taƴori sa ɓamay kam mi maayat sate am na hanni e deni yimɓe noon mi waali mi maayat ɓammi babamni kam a tali yamanana jaati ko jalinomi dewle ko ɗum bonnowo dewle am noon joni debbo hinni ana furto oɗo ɗum yalla ko ɗum taade min ko bindirmi junngo am bama yiɗumani komo ari ɗum aba sufiyana nde haɓa nde babbam yo ballo noon min habdiɓe nde bayi a waɗi nde du babbam yo ballo annabijo min wallodirde mbiɗa jaɓa windude bindi am tiinde ɓe mawɓe dina somi fenana e debbo mo wona fenata mi tawi dewgal hakkude wawa moɗude wajiɓe e mbir ko même ɗa terɗam ɗe ko heddonoɗo kam goɗɗi ko karodirɗen ko heddonoɗo kam goɗɗi mi ɓuycikima nde wootere ana miccintinamo mo waɗi ko tari jaɓata emo wona genne e fu mi hawra mi musaɓe Allah landitoɗe kamɓe Allah iwomi dumo miccintimi haalimi o ɓamay mo waɗi jeeno sabi mimi terɗe makko e on wimo yala ko ɗum wawi firtude dewgal men o yimi miccitiki debbo joguiɗa o yo tan Boubacar Siddiqou bi asma Boubacar Siddiqou Zeynab bin Siyaga wawa naflirede o a wat ko kemmi fu ala hara am ɓurani kam mi wawa suɓade aduna nawliraɓe wajibi mettodira soni mettodiri dañandiri mbiɗodiri ko boni mbiɗoma ko boni waɗen ɗum ko boni a wi an saraɓe so neɗɗo wi Boubacar wiɗi annabi eɓe ɓattodiri sanne mo gonɗimi ɗum sanne Boubacar yana gonɗimi lamɗo sanne mo gonɗimi lamɗo sanne hunde fu koye annabi jemɗi mi suusa yennude o nawliraɓe dañande jennodiri mi wawa nawlirede e ɓiyi mi accan mi halko batte yindema de somi maƴi ka tawi mi ɓeyi so mi wawa nawlirede e ɓi Boubacar ni ƴewtude so tawi en mbawa nawlirade mi wiyatama ceerama no tawi wala ko ɓurmoɓe o yo wiyata ko dewtan nanno rewɓe foti wawde goni dewɗe jaam alimu o jurmi hakkille suka debbo o heɓi koddomiyeji Allah ɗowti ɗen kulle moyi debbo o hokka o ɗerew debbo o kimo ɗerewol windi o seeri joom suudu makko o yetti ɗum sanne o sifi sadafu makko o haali haɓɓuɓe dewgal maɓɓe o sifi hen pille ɓe andi tata ɗum woni findeji o yi ɗum so anditi ɗum yo goonga wallahi wona kuteye o yi ɗum o ñaagui ɗum sono wawi eddino leydi hoore makko so eddaka timmi o ceeri so waway eddinade toon o haalani ɗum ɗo eddinoto i kanko yoɓata coggituɗum ɗo eddinoto galle fuu mo haalɗa so hawra sooda galle o eddino e ley galle o ko o wara mo hokki ɗum galle o mo ɓeydani ɗum hinnemani jawdi
e dow sadafu maɓɓe omo hutaki ɗum goɗɗo ɗo yejje Allah ngaɗi jalgal hakkude maɓɓe mo wi yonki makko ki kanko aari o serde debbo mo ɓami ɓuri dagade tabi ɗukka wiyama abgadul halalu indallahu tala ko mertata Allah tanne ko dagi wonana ceerde cergal ka ana dagi ɗum ɓurata daganade mo dow men e perdimo debbo so telde gikke seeno dunaji e makko nden ka fay so debbo waɗi lijirde baldi balɗe ɗiɗɗi e ley sumto aɗa wawi wiyede kanko waɗi o aley buka tawede ko seeri ɓuranimo o ɓama debbo mum wi o ɓaman on so ɓamgal ngal Allah hokkitimo ɗo heɓande o suuri seerde gendi o suuɓi seerde gendi ko seerɗum cergal lamgal e ɓataki o hokkam kewtinoyo o gendam o ɓataki hokki debbo o janggi ɓataki o hakkille muɗum waala debbo mo nden saɗɗaji meɗen timmi jelɗi meɗen timmi ko hatte ɓamde kam ɗum timmi ka mi imanaki ni ka kasinini no fela cergal mo hokka ɓataki mo hokka suko jogolle naɓowo ɓataki o hokki joom jalo mo wiya harsan yeyi ana duɗɗa damal joom suudu makko tawi gendi ko ana dow sooro ana saña kaddule gatteɗe e koye cukalol kejoy ɗum yo golle araɓe ana sañira garaji ariri ndimri ana jogui mesele kalisi e mesele kanŋe damal ngal duɗɗa o wi goɗɗo debbo ya yurnoyo yulande baba wiya duɗɗo o damal ngal o joom galle o wala ɗo han usine wallana galle o udditede araɓe yettiɓe nokku arani ɓe tan mita jokan galle o sabi tawan ko debbo defata gon batte kewal jama guite mbarama e leydi batte needi ko alwiɓe gisa hakkille mi sawtata innude pulo ɓum ɓuuɓo ɓerde giɓe e jiile guite pulal belgal ƴeewde so yiɗi giw hakkude jama ngal ngeru e ewlinde gaaji giƴƴi fof ma miccita Ayuba Hamadou Yero ɗo sa tuko dawanan sabluji moƴƴi sa tuko darata hakkude taba e maro sa tuko wona ɓorni daminaɗe ene biira jimaɗe gomon e daaɗe lamɗo no daɗɗani ɗum daa ko darji o pulo tawi e bamum dawla miɗo wiya ɗum jiiɗo ɗum fo yiɗan ɓe jiɗɗi fo jiiɓan hakkilleji way ɓe muɗɗude pari fo jirbinan konne en sa andi ɗum tanne a tawa yo jiiniɗo bammuti ley ma yo hakkillantako walla e jiiɗo kam ɓurnan andinde Ayuba Hamadou Yero sawi ɗum micciti jiɗo babal ngal o wari wimo galle o wala usine udditede hande joom galle o wala ɗo debbo o wima haaji e mani yo wakkili makko maroya haaji e mani yo wakkili makko indi giɗiraɓe gorko yaato mo wi haaju makko e ma an debbo o jaati woni gorko joom galle o jaati nelimo e ma nangu ɗerewol anni kokko yaama koɗo debbo mi duganaka mi wadda ɓataki fami haltonoyamo o wi haaji ma e makko woni hooti wi on wi joom galle o neli ɗum hokki kam ɗerewol mi waddane ka duganaki kam kalbaɗo am mi wadda ɓataki komi hokke sappo mi nangi debbo ya nangoy ɓataki o wadda o nangi ɓataki omo waddi mo hokki Zeynab Bintou Isiaka jiimi e ɓataki o tawi cergal muɗum lamgal woni gite muɗum jubbi goɗɗi debbo ne waɗi cergal tande ko debbo waɗi dewgal mum wakkati wi a ceerama o wonɗa ɗon taji ɗum dogata abad an windi ha séri debbo o nelimo wimo jahannotoya mani jahannotoya mani kanko goɗɗo damal o neldimo juna ruude kanŋe ɗiɗi wimo mi melɗoma mbaɗi tawi mi nelima meere ɓen woni seeɗa en dewgal ngal noddoya o neldi ɗum en ɓataki o fumbi anditi junggo makko anditi finde cergal ngal ɗiɗi cergal ngal selli en kaalini ɓooyi ngari ana jiɓe konnaɓe gorko parotoɓe sa ɗum joom ngari wakkati worɓe no konni nenno debbo e pare worɓe jeeya ɓe coɗi meɗen noon enen worɓe joom debbo lobbu fu ana jogui sappo gañomo andal nde kollata ƴoyɓe ana ɓattima ba ɓatta konngol daña koki ɗum en e holloɓe ana dari tari ana paɗɗataji konnaɓe ka wajibi a jogoto ko foti sappo konne mo jeeyaka e iwtima jeeyaka e darde ma hoɗum wañirima batte debbo debbo lobbo ana jogui mo jogui ko foti sappo konne majjum hantiɓe ngeeni ɓe mbarata kala ɓeni ni woni konne ma gertogal gorko gertogal worɓe mbañatat ñangal gorko ɗum ñangue worɓe mbañatat ñangue worɓe ne noddete so golle ñaɗɗo wari ɓe timti ɓataki ɗum mbi ƴeewe noon no gatten dewgal mani ngal caggal mum tawaɓe hakkille muɗon e debbo o ɗum mbi wona wajibi debbo eddino ley galle jaltine debbo o daaro noon ɗum galle eddino so o wari o sodani ɗum galle o ɓeydori jawdi ɗum ana wowi hantiɓe so sodana ɗum coodani kinen duka ba debbo o nana yalla nanda hakkille mum e nana e mum debbo lobbuɗunoke konne ballodiri debbo o yanti o sodana galle o naati ley galle o famo eddino toon haala ka saaki e ara wiyama mo seerama araɓe rewɓe jomiraɓe ngari cungli joɓɓe ñaɓe worɓe cungli mo gorum hewtata ko gori ko darjo winni hen jalla taƴol wona mum o jamoyta sabi wona sirki mum nenno debbo o warti e yedide mo wi joni miɗo jeƴƴeyamo jeƴƴelle jaam o iwata ɗo
fa lebbi nayki lebbi tati ɗi kokki enda dewgal ngal timmi lewru wotoru ndu ƴamoɓe ma ana mbawi yaade kuufa garda debbo o toon woni hotal suudu yaayu so ƴamoɓe ma jeehi garti e ley lewru a andi a heeɓi debbo o na andi a wasi gorko yota ɗo fa ɗum hiɓɓa andata heɓay kam ni debbo o soƴƴi e makko wimo joni wayrude tewtude ɗum yo aadi rew nenno miɗo yiɗi landi loyade landule kurtugo am suudu am ndu natanmi ndu araɓe fu ndaari so cali so miɗo moƴƴina guineji kurtagol debbo ana hani mi juuta miɗo landi ɗo joni wajibi mbayrodiral lebbi nayyi wakkati fuu ma hakkillam warti e ma mi winde ɗeɓataki pammini somi wawi wayrudema lebbi nayyi ɗum jinmi somi wawalinde kadi jiɗɗa e am ɗumnade kadi jinmi e maɗa komi winde bindi gona hakkude men goddebo mani je goddebo mani je goddebo mani ɓe woni wasiri en ko jiiɗa e maɓɓe kamɓe tatu ɓe finali kaɗo ko wona ɗum wona min an ɗum hokkam taweteɗo sa neli ɗum am neɗɗa ɓeeto am ketti so wona min neli ɗum e garat kanko e gorkoɓe kokkodiri aadiji tekkuɗi fu tawa ɗi dokke jamba noon kanko debbo o yeeyi haaji makko on woni to dow soroto ana waddane gulle ɗe yiɗi woɗɓe ne gara lamdade ɗummata aalaji andama teeli jokka joom suudu mum no fewi to mum eɓe teddina ɗum teddede gonduɗo e jamba ana martini ɗum bono ngeloba muɗum wayi ana fukkine ɗi jam ceerni ɗum o nangi ɗum ɗon fa edda hiɓɓi debbo o jooɗi edda hiɓɓi debbo o hooti fof haalaji ɗi caaki e araɓe anduɓe hoore muɗumen tawaɓe ana gaara e makko bindi jamɗe paɗɗe ɓe anda hoore muɗumen fay so mbarata e makko hatta yogaɓe tewtidande ndiya neɗɗo tewta fay seeɗaji mbarta e makko alqadara ɗum neldi jamɗe debbo seeɗama fay ɓe pota ɗum alqadara e ƴaman jejjiɗo lani ƴamgal mum ɓe kuli sanne ɓe daari araɓe ɗiɗo yonɓe nelal wonno Seydina Ali wiri fatil ladi vola tun si saɗa nela fu nela hakkilante defati mbiya ɗum waɗɗum ni waɗɗini sa ɗeɗi hakkilante anni ɗum ko kajaɗa yona ko anni soɗa andi no nelal watte mo yonay ko yonay nelal yo nelal tan moyi nela ɗebba gon Hasan Ali ibn Abi Talib mo tani annabijo sallllahu alayhi wa sallam nen omo jiimi addiño o ko ɓural hono mami ko wala e addiño mo ɓi Fatumata bintu Muhammadun yaayi ko ana jeeya e hayru nisa'il alamin rewɓe ɓurɓe rewɓe addiño o fuu ɓe yaayi ko ana jeeya hen mo ɓi Fatumata mo ɓi Laysul Karayi ladde warti wartinori e wolde ndu Seydina Ali ibn Abi Talib bala upende so gonga Allah ana bocce bamma ko ana wiɗe ni mo fi Seydina Ali bamma ko bi babaño ana wi ko suudu lobbu fa timmi mo yira kulol Allah fa timmi ɗum ɓurata ɓuɓɓatinde neɗɗo moƴƴere ko wi nelaɓe ɓe ati jawon on andinali tani annabijo Hasan Ali jotto ɗon nammo kalnomo haala ceerede debbo o yo sakkike makko mbiyonnamo mi neli on jamono yon kam miɗo ñaaguimo du'aw maɓɓe ana nanguiri e on noon newri junngo nanguirta ko weeɗani kamɓe sirifaɓe baba Mamoudou Ngari ɓe goni ɓuuri sirifaɓe Amadou Ali Boubacar ko jiiɗa e mum ko haynaki amiri toɓe so en jottini bandu o timmay fuu mi fillonoto yimɓe ɓe ko jiiɗa e makko so kaynoɗa e ɓural fande ɓiɓɓe gonga ɓe ana keddi e riwde gonga jumo debbo yiyata nangue suudu makko yiyata hen yottata ko dammugal galle noon woni kedde tari anadijo ko ajji so Cheikh Amadou Hamady Boubou sañi ko alhaji modi yoyi en e dow muɗum ka worɗe kaɓoto e muɗum hande kolɓe mumen ana kela woɓɓe ɓe fu donki fande worɗana joo fuɗi sabi ko ala am pullo sirifi pullo debbo o mbiyami sumru toni suuydu jawdi hoƴaandu kosam ñalde cuumi suuɗaandu naangi sultinaandu siidi boyana siidi Amadou Ali sirdi yeyya koola Ali wollamdogal ngal o lamdi kamɓe Coumba Hamma Ali koola Hammadoun Ali koola Umaru Ali koola Aïssa Ali koola ɗum woni pullo debbo mo mbiyami jiba Ali barol fa sañata ko abada fiilali tarde kungowol heltaki hakkude fijo abada fili tanaka golleji jaaji biyaka fa una pullo debbo o mamum firtali aadi Allah ñande kannu winta mode ko kannu wonko cirki lamdi kamɓe mum ka haala heƴata e nden bandu men joni o on bandu ɓe ngara mbande joni eɗen jogui banduji mbaɗa heewi jande ko ala jaɓata ko joni ko kam moƴƴi hakkilam tan deƴƴini joni lamdonoto kam e leydi ndi fu ɗo gonmi wiya banduji ɗiɗum mbiya miɗo jowda Samba Hasan Amadou kañe toka Amiri Sare yamu ɓe ɗum waran haalantema ɓuure muɗum hen quoi o tan usan tan beeri ana jeeya e tuɓede Cheikh Amadou joɗɗini leydi ndi ɗe toka Amiri Sare yamu
ndindi muddiji hariri ndindi halli ndindi hulali ndindi dibaji jelo jokkodira joddodira e lati dat naadaji be ngadi burmusujo bodeje be keƴƴi kumi wolde ko mbaqi kabaji dime de adadu ko coppira ana windi e mudum tawi ali ibn abi talib ana jiime to derewol ana jodi to bindirgal e nuddi damangal dala harisu man bil ba domo dambu gangal yo woni damal e kaali dambe mabbe andi ci dunki en ciudi annabi sallallahu alaihi wasallam o nyaara ni be harno hasan ali uddita be naati bi mo yazid ibn muawiya ibn aba sufyan kanyum neli min jaaku min tamoye zainab bintu isyan bi asma bubakar siddiq ceeral abdullah ibn abdul salam kharsan e golleji nyaabe yimbe min immi an ak gonta ko yana ko kala neda ko gonta mawna gorko nde wino liman lahu jaddum ka jaddi fil wara sakiki ma o wi sallahu mo jogi mamira don mama be tagi ko ngofu addi o jaadi wala atani annabi akullo allah min ngari to ma ana moƴƴinira haaji wonno jurmat bitirta ndiyam le wonɗum yejide wi huli ƴamgal ngal tan worɓe ñaatɓe ñoƴƴodiran e daraja dewgal ngal debbo o seeɗama edda muɗum yiɗɗi o taƴori ƴamle ana keewi buuf o wi omo ñaaguima du'a omo ƴamoya zeynab bintu isiya hasan ali wi ƴeewe ko ɗum tawduɗon kam e timi ɗerewol ɓe mbi bisimillahi e salatu nabi woni hen golle mo fuɗɗiraka bisimillahi arrahmani rahim wiyo golle guddo mana golle taƴƴo lemɗo o hana wonde golle mo salatu nabi waɗaka en hokkaka kufal ko sontata ñaabude mum Allah fa yotto Allah golle fuɗɗiraɗo julde annabi so timmira julde annabi o jogi Allah e ɗo du'a o yaade to Allah wi ɗum sabani kam ɓe bisimillahi kañe salatu nabi ɓataki ɓuri mbawi winda min duni jalane debbo ɗum tawdu ɗon miɗa yiɗimo joni ka oɗon andi kam on yimɓe Allah oɗon jaadi oɗon andi yaltide neɗɗo on neɗɗo an naɓa ƴamle ɗiɗi mi yiya miɗo hooli Allah miɗo hooli on min du ƴamanon kam son jeeni wawa duwanade mo sabi min ɗumiɗe yiɗi duwa wolati ƴamgal ɓe ƴaɓude ɗi ɓe tinni ɓe kokkodira dabare hono gatten ɓe kawri e dow jaadiren humo fof kalɗen ko anndi kaalen ko anduɗen e mum keɓe mbar jara ƴawo wonan en gatta dewgal ngal wonan en gatta dewgal ɓe jeeyi kuuf ɓe binde e Zeynab bintu Isiaka ɓe ngari ɓe dunke en hara mayna ɓe kaali koɓe ngoni mamiraɓe goote annabijo rentinno jamaji mum ndam ɗum windi wonki fof meɗen maayde mamiraɓe maɓɓe fof meeɗi kamɓe keddude hannde wonduɓe adiñam gollata gollitata sakiraɓe makko ɗiɗo neliɓe e makko ɓe kalanimo ɗum kanko debbo o dumnaniɓe jottoga mbimo aɗa anndi yaside ibnu muawi ibnu aba sufihana nde luttodiral nde o ɓi ñangal nde lamɗo forti bayɗaji mama en fa keɓi sembe nde dumo ɓi ɓanga o neli min e ma omo yiɗi dewgal maɗa ɗum woni ko immini min arande o yumi min fanga sakkike ma gorko sakkike ma heddi Allah e sakkike ma heddi dam hasana ali ɗum a fiɗɗaji min ñaagoyi ɗum du'a o latti ƴamgal min tawi ana winda ɓataji wiɗi fa nelɗo jamanema kañum du ana yiɗɗima ka joni somin ngari watta ɓataki kañum ɗum ana yiɗima ɗe ƴamle ɗiɗi min ngaldi aɗa andi googueji piyoji e jimi e ɓiɓɓe geeloɗi boreteɗi so ruppe geeloba muñunga ba ha inde hande entede ɓeydire e jawdi nguru iteɗo muɗum te o duɓɓire noon ñamede gokkuɗa so yajide to woni hande yajide laami kañum ɓuuri sen asana ibn abi talib jona ko kalaneɗa ko woni mama adi yimɓe worɓe ɗum gonɗinde mami boubacar yi annabijo feccode wala hakkude muɗum en sallllahu alayhi wa sallam on du yo aduna belɗo yo yomi tañoraɗo ana tagui e sirifa ɓe wi'ede ana tañori an ƴiyomi ɓen yo yimɓe tatu dagui ɗum wiya ana tañori an ƴiyomi ay ɗe ƴamle demin gaddi e ma min ɓuurama andude koɓe gonni asma'u boubacar siddiqi ɓiyum o jongini jaɗi Zeynab bintu Isiaka windi ɓataji ɗi neɗɗo humo kawruɗon tan wara ƴamde mbi on ɗum heƴƴi gorko yaafo kam pati yimɓe kebbina kam ɗum ƴamgal fu ñallata ɗo hande min kam somi hedditani Mouhamadou tani fof mi jiiɗa mbiyo noon kam Yazid wonno ƴamgal makko ngal yettiki kanko tan arabu fu ɓurna kam tani annabi jomi fondata ɗum e neɗɗo mama fondalde neɗɗo fof e annabi min ɗo jokki ko tawmi hasana ali ɓurani ka mbiyon hasana ali wati o howla mbiɗa andi ɓillitare heewa hande jawle ɗe diina lori ɗeguɗe ngala hande nde olandi li fu miɗo jooɗi mi genni koye wala e nowla kala to waɗa jambaka sami jomiraɗo walli gonga hono noon Allah wi tirtini hoore am wallude joom gotinal Allah ɗon ɗo nasi Qur'an mbi wa kan aleyna haqqan nasril mu'minin
Hasan Ali heɓi dewgal ngal ɓe coƴƴi ɓe kaltani hokkiɓe moƴƴere barkiniɓe ɓe coƴƴi ɓe kalani Yazid no Allah waɗi golle o laatiri mbal Baba Rayma Sirifi Bodiya banduji ɗi ana tefa tampude nenno en jokkatno dewgal ngal laaji fadde meɗen haalde tafen Abdoulaye ibn Abdoussalam kañ e debbo o ɓe bammum laatude tawi ɓe cardi fa abbiraɗo o gueɗɗo ɗum debbo o batte jamba ka debbo o liɓiɓe toon du e sariyata haɗde ko nen ɓe jogui bolli baasi